baba oɗo capato mo ganduɗa nasabuhu askumu ala alawiyu ko wonde capato alawiyanki almaghribiyu ko hirnade afrique najo ko murtaninaɗe mazhabuhu o rewata Allah mazhabuhu rewirde makko Allah o rewata Allah de almalikiyu koye famumo e imam ma ko maliki yanki o wi alhamdu dendagal jettoɗe lil wodani on Allah lil wodani on Allah alhamdu dendagal jettoɗe lil wodani on Allah allife lamo rutti koye Allah sifatun sarihatun silatu kownuha mu'rabil af'ali qalb sifatun وكونها الحمد دندانgal jettol lil wodani on Allah Allah mo ganduda jaa'ili o wadi Allah mo ganduda jaa'ili o wadi al awliya al jaa'ila o wadi al awliya waliya Allah mo ganduda al jaa'ili kanko woni baddo kanko woni baddo al awliya waliya be Allah warasata eni donti kummali timmube al anbiya annaba en jetti Allah baddo waliya kanyum en ngoni rontube annaba en jetti Allah baddo waliya kanyum en ngoni rontube annaba wi alhamdu en jetti lilno on Allah jaa'ili baddo al awliya waliya be Allah warasata kambe ngoni rontube al kummali timmube al anbiya annaba kadi en yetti Allah al jaa'ili baddo alhamdu en yetti alno on Allah al jaa'ili waddo annabiya annabi o sallallahu alaihi wasallam khairal anbiya dendangal annababe kanko buri moƴƴi kadi wa shaykhana ahmad o wadi ceerno men sheyna shekhi kanyum buri khairal anbiya kanyum buri khairal aw kanyum buri moƴƴude dendangal waliya wal jaa'ili Allah baddo annabiya annabi o sallallahu alaihi wasallam khaira kanyum buri moƴƴude al anbiya dendangal annababe wal jaa'ili Allah baddo shaykhana ahmad ceerno men sheyna shekhi khaira ko kanko buri moƴƴude al awliya dendangal waliya en jetti Allah hamdan taw ko yettode yadumu nde ene tabita bi dawami e tabidgol anni amine ma alal khalaiqi e dow tagore nde fu eden jetta Allah don do Allah eni nemina tagore do to aduna wo kulli muslimin don do Allah eni nemina juudo to aljanna wadde en jetti Allah halaka hamdan taw ko yettode yadumu ene tabita bi dawami e tabitgol anni amine maji alal khalaiqi e dow tagore Allah de wa kulli muslimin e dow kala juudo summa taggal nde jettuden Allah jaya so seeda wiya azka summa taggal dum ala fatiho sa yettima ala fatiho wiyata ko summa azka jahata ko bindol immiwol bindi ɗi takkodirɗi azka wi summa taggal nde jettuden Allah eɗen mbiya azka ko ɓuri labde salatini e yurmede wa salamin e kisal ko ɓuri labde e yurmede e ko ɓuri labde e kisal alal yo won e on annabi alal yo won e on annabi ayno waɗirno nane Allah ni kadi ko noon o waɗiri alal yo won e on annabi alal yo won e on annabi anni en mbino alhamdu en jetti lil no on Allah ɗo joni o waɗi ɗum kadi Allah summa caggal ɗum azaka ko ɓuri labde salatin yurmede wa salamin e kisal alal yo won e on annabi alal yo won e on annabi mo ganduɗa fatihi kanko woni guddiɗɗo ma qad ughliqa kala ko sokano e moƴƴereji
kala ko sokano ko ma annabi arande uddite dendagal moƴƴereji Allah koko uddi ha annabi sallallahu alaihi wasallam arande fuɗɗo aduna o ne mettuno ha may ko ma annabi nde Allah udditi moƴƴereji gonɗe hay lakara kadi ko noon welata so wona annabi uddi summa caggal ɗum azka salatin wa salami alal yo woni e on an annabi mo ganduɗa fatihi kanko woni guddiɗɗo ma kadi ohliga kala ko sokano e moƴƴereji kala ko sokano e moƴƴereji wa manno on annabi hutima de ene timminira bihi sabu makko man kada sabaga annabaɓe adinoɓe annabi mo ganduɗa kanko woni khatiman nabi ina woni wa manno on annabi hutima ene timminira bihi sabu makko manno ɓen annabaɓe kada sabaga ɓennunoɓe salatu e salamu yo won e annabi o wa ala ashabihi yo won e wondiɓe annabi wa alihi yo won e koreji annabi zawil ule jomiraɓe towal yi wa ba'da za caggal nde jettuɗen Allah julɗen e annabi o wa ba'da za caggal nde jettuɗen Allah julɗen e annabi o wa ba'da za caggal ɗum ɗo jinmi widema tan fa cheikhuna Tijani oɗo ceerno komi anda fof kam awraduhu wirduji makko ɗi sa jaggiɗi munqizatun ene danda lil jani bakkodin astaghfirullahi laabi temedere salatu nabi laabi la ilaha illallah laabi so almudo jaggiɗo ko heewi bakkar fof o daɗaɗe bakkar komi anda fof kam ɗum kam komi anda fof kam sa jaggi oɗo wi a sertade bakkar kam mi anda kam saddane kalis mi anda kam goɗɗo koɗa bakkar kam a serta mi wiyani addane kalis noon kono bakkar kam fadaza caggal nde jettuɗen Allah julɗen annabi o fa cheikhuna Tijani o ceerno komi anda fof kam awraduhu wirduji makko ɗi munqizatun ene danda lil jani wonande bakkodinɗo wadde wa haka nda an almudo nazman juɓɓuɗi an almudo jaggu jimri ndi ganduɗa yaksifu ene hunca alhaqiqata gongan faab ene haalanma gonga e gonga fi wirdihi e wirdu sina chekti wirdu mo ganduɗa allazimi ene ñibdi liɗɗariqati e lawol armi haalanma gonga e gonga holko woni wirdu sina chekti jan min mi haalantama cakanade ko gonga e gonga ko wirdu seydi chekti jan wirdu mo ganduɗa ene ñibdi e lawol ngol a wawa wonde Tijani yanke so wona aɗa wirda kala mo wirdata wawa wonde Tijani ma mbirda kayne gona Tijani way kono juul a wawa wonde juul tawa juulata wona min tiji comme Tijani en komi wirdata wona ko way kono komi juulɗo mi juulatani ha ɗum wona kono wa hakanda nazman juɓɓudi yakshifu ene huncanma alhaqiqata gongiray gonga wala haalanma gongayi fi wirdihi e wirdu Seydina Cheikh Tijani wirdu mo ganduɗa allazim yibduɗo liɗɗariqati e lawol ɗum wiyete awradul lazim o haalantama awradul ikhtiyari ne jogui wirduji goɗɗi mbiyete ikhtiyari ɗin ko ma gona ko ma cakkitiɗa sa welama mbaɗa sa welama ɗum wiyete ko awradul ikhtiyari ande janngude Hizbul Bahari en janngude Sayfi en aɗa wawi wonde Tijani en tawa janggata ɗen gueɗe way kono aɗa wawi wonde juuɗo tawa sakkata darɗe fawrade darɗe ni tan on wiyetake sa jogaki sirruji Tijani en tan wona Tijani en kala ɗum to ko sirruji Tijani en o wi ja'alana ilahuna yo Allah waɗ en min ahaliha ya taw jeeɗen ko yimɓe la bijahi sabu barke munshi'iha alnabi puɗɗuɗo la wa jahi e sabu barke fadliha ɓural lawol ja'alana yo waɗ en ilahuna dewateɗo men Allah yo Allah waɗ en min ahaliha ya taw ko yimɓe lawol ngol jeeɗen bijahi sabu barke munshi'iha annabi puɗɗuɗo la wa jahi sabu barke fadliha ɓural lawol
o wi min oɗo ibnu baba نعم lamma salaktu tuma nde nanmi maslaka lawol attahqiqa yenanede نعم fihi e wadde deftere nde jenanami mi jogiri fuɗɗade de دفتر ده sammaytuhu mi inniri de دفتر ده bi muniyatil muridi نعم akhidu wirdi cheikhina sadidi lamma salaktu tuma nde nami maslaka lawol attahqiqi yenanede نعم fihi e wadde de دفتر ده kadi mbiya lamma asrajitu نعم lamma أسرجت tuma nde mbanmi hirke نعم wa asrajitu tuma nde mbanmi هيك dujat ɗariqi niɓɓe lawol نعم nde mbanmi hirke niɓɓe لا fihi e wadde deftere nde nde ƴettumi niɓɓere نعم mbanmi ɗum hirke نعم nanmi e niɓɓere nde mboɗo jogori wadde de دفتر ده sammaytuhu mi inniri de دفتر ده bi muniyatil muridi نعم ngoɗalla muuyowo نعم ngoɗalla almudo tan bi muniyatil muridi نعم ngoɗalla de almudo نعم almudo mo ganduɗa ahidin taw omo jaggi نعم wirde lawol نعم cheikhina ceerno men assadidi pewɗo نعم wi lamma salaktu tuma nde nandi نعم masalaka natirgal attahqiqi yenanede fihi e wadde defretere nde نعم wa asrajitu tuma nde hirkiƴinmi نعم dujat ɗariqi niɓɓere lawol fihi e wadde de دفتر ده sammaytuhu mi inniri de دفتر bi ده muniyatil muridi نعم ngoɗalla almudo نعم akhidin jagguɗo wirda lawol cheikhina ceerno men assadidi pewɗo نعم ɗum tagi deftere nde wiyete ko muniyatil mum مريد wona boyetul mustafid boyetul mustafid ko sara ko sara woni بخية boyetul mum المصطفى waɗ ɗum ko ceerno wiye ibnu al arabi sa'i ibnu al arabi شاي on waɗi sara ko sara o woni boyetul ƴiyal ngal wiyete ko mun ɗum tagi saɗa jangga mbiyata janggami ko muniyatil mum muridi wona mbaɗa jangga boyetul mustafid a janggani boyetul mum janggata wi lawla makhafati نعم sinno wonano mboɗo huuli نعم attaɗe wiila hade mi junnade نعم sinno wonano mboɗo huuli hade wiyede mi juu جنيم la jiituma mi addu نعم lil mazkuri kala ko jangtaɗo e lawol he نعم biddalili mami addane dalil نعم kala ko kalanma e lawol sina cafti تجاني mi addanma aya qur'ana mi addanma hadis نعم o wi lawla sinno wonano makhafati mboɗo huuli نعم attaɗe wiila hade wiyede mi juu جنيم la jiituma mi addanno lil mazkuri kala ko jangtaɗo e lawol sina cafti تجاني biddalili e dalil نعم lakinnani ko woni tan min oɗo ibnu baba نعم arju mboɗo jorti نعم minal muhaymini immorade e allah ceediɗo نعم mboɗo jorti to allah subhanahu وتعالى tashila newnude نعم sharhin laɓɓingol نعم hasanin ngarɓugol نعم lin nisami wonande jimrindi نعم mboɗo jortima allah newnu نعم ceerno goɗɗo ara نعم sharhina deftere nde ha laaɓa cercen نعم lakinnani ko woni tan min نعم arju mboɗo jorti minal muhaymini immorade e allah ceediɗo نعم tashila newnanede sharhin laɓɓinowo hasanin ngarɗu نعم linnisami wonande juɓɓum نعم fa en daga نعم so tawi allah jaabima duwa o نعم tuqirruma jab نعم bittasdiqi e gonɗinde نعم lima zakartu laka ko kalammami ko نعم bittahqiqi tawne wonde yeneneɗo نعم so allah jaaboyima duwu دعاء wallahi a yenante ko kalimi koko ko ɗum tigi allah jaabi duwa o newni bokoyetul musta wi fa en daga so allah jaabima duwa o نعم tuqirruma jab نعم bittasdiqi tawa aɗa gonɗini lima zakartu laka ka kalammami ko نعم bittahqiqi tawa aɗa yenana نعم haga ma addi